Thierno Aliou Ba ko welema mawɗo joɗodade ma ɗo henna en jooɗima ɗo en jottimo ɗo henna e actualité ji leydi ndi ha tengti noon ko fati e horejo leydi ndi walla e gonka politique leydi ndi haade men yettoya toon ko ardi fof nde min mbanma julmo wuuri e calmina bandiraɓe yimɓe puɗɗo nadde e namde ɗe. Oumar waɗi foof en jetti jomiraɗo subahanahu wa taala en juuɗe annabijo Muhammadin sallallah sallam en mbi julmo wuuri kala mbiyo ashhadu an la ilaha illallah ashhadu muhammadou rasulullah en calmini ɓiɓɓe leydi Sénégal foof kala ɗo mbawi wonde nder aduna o ɓe calminama halifaɓe diine e halifaɓe aada e tuggude président de la république ha yetti opposition Sénégal e wonɓe diaspora kam fof ɓe calminama ɓe jurama. caggal nde calminɗa bandiraɓe waɗino duuɓi limtinɗi eɗen mbawi wiide ma fodde wonde e duuɓi tati leydi ndi jimol ko gotol troisiéme candidature waɗi wiyoɓe ni deuxiéme quinquennat ɗum fo noon nden saggere wawno saggidde yimɓeɓe ko président de la république Macky Sall o waɗi déclaration o wonata candidat e élection le 25 février 2024 ma wat organiser élection libre et transparence ko ardi pop te kadi an aɗa jeeno guila e law neɗɗo biyowo woto wat troisiéme candidature nde nanɗa on message ko ardi foof holno ɗum wayema. Oumar Allah jarama e question mo namdiɗa kadi foof ko kewiɗo e leydi hanki ko hunde mawde to banggue leydi Sénégal eɗen andi en meeɗino wadde hen émission e meɗen mbaɗen yewtere alhaali troisiéme mandat ene won sikkumi ko nde ƴetti leydi ndi tana heddi lebbi tati e lebbi nayyi en e mbaɗɗen hen yewtere mbimi sinno sagam so gayni yo woppu e tawno leydi men Sénégal kanko Macky Sall ala fof ko Allah heddinimo e teddugal o dañi teddugal aduna Allah noon wi ko so tawi tottima teddugal ya ruttumo teddugal kanko Allah min zakartum la azidannakum par ce que Allah kala nde tottuma teddugal duttuɗamo teddugal ngal on ɓeydanma eyyi kono noon so tawi a rewi beelemma fittandu ma a rewi beelemma yimɓe ɓe gonduɗa sandague ɓenanama koye erel ɗum ɓe jinno waddema Allah noon heɓɓitimomo nde tawno neɗɗo so tawi Allah ne yidma tan o heɓɓiti a natta erelaji. Oumar kanko président Macky Sall ko Allah tigui heɓɓitimo nde tawno o haali dimo ko konngol mum o wi wonde o watta troisiéme mandat hayso tawi omo jogui hen droit wadde o wi o waɗata e yimɓe noon ɓe ganduɗa leydi men ndi nde sifori hande rewde e neɗɗo par ce que mi nani hen hay konnguɗi yaaɓe ha mbi wonde an président saɗa weela e sa welaka saɗa weela e saɗa metta fof ko an woni candidat ɓe ngolɗo konngol ko ngol adi ngol wona konngol neeti par ce que lamɗo so tawi aɗa haalda e muɗum poɗɗa ko heed caggal muɗum kono so tawi e waɗi arde toon laamiɗom mbiɗa sikki a dañata ko welma ɓe mbaɗino hono ɗum Ablaye Wade ɓe mbi ɗum leydi ndi fof koko ɗiggi ko an jeeyi nde ɓe jeehi ha nder Ablaye Wade tawi wona gonga ɗum ɓe jinno wadde président Macky Sall Allah noon heɓɓitimo yo yetto Allah no fewi. Oumar joni nde wi o watta candidat sene waɗi gartam to banggue makko holko wonata gartam ɗam so ala gartam hol jogotoɓe perdude e ko wi o waɗata candidat ko. eyi ene waɗi gartam e banggue makko nde tawno lew président Senghor Abdou Diouf Abdoulaye Wade ɓeɗo mbawa ɓurdemo wonde rimɓe ɓeɗo goto fof rewi ɗo wonno waɗi yiihi goɗɗo ari kankone o rewi ɗo no waɗini wontata ko ha aduna o firtoma ɗum haala par ce que jii ko way noon waɗama Niger waɗama e nokkuji goɗɗi neɗɗo daña mandaji muɗi ko ɓoyani ko o yi hawroyde e lamɗo Nigéria ene jooɗo on waɗi ko mandaji mum ɗiɗi woppi te Nigéria ko leydi wandi hakke 1.5 million neɗɗo enen leydi men ko 20 millions so heewi o yi ɓen no mbaɗiri ni ɓen mbawa ɓurdemo wonde rimɓe kono so tawi ɗiɗo wuteji ɗi jiimi yimɓe takkiɓe Macky Sall en ɓooyi haalde entourage makko gonga ni o liggima Sénégal comme président mais kono entourage o en ɓooyi haalde entourage o ɓe ballanimo no poti wallirdemo ni yoga hen ko dariɓe ko tinniɓe kono noon ene jogui woɓɓe nani hen yallah yaafo hen guila ko wayno DG ji ko wayno député ji ko wayno ministére uji nani hen daraki darde mumen o waɗi ko fonno wadde ko fof ha timmi kanko président Macky Sall e ɗum ɗo ko piège ɓe jinno waddemo so tawi yimɓe ar ko an waɗata sa naati e gaska ɓe duñma ɓe jalta ɓe jaboli mabɓe ɓe gontoya banggue goɗɗo ɗum ɓe jinno wadde président Macky Sall Allah yaltinimo hen
parce que hanki ndew dari omo haala hay goto mabɓe anda ko jogonno haala so tawi a ƴeewi Oumar e nder haala makko kanko président Macky Sall to leydi France yimɓe wonnoɓe toon ɓe tawi ɓe puɗɗima wadde feetuji te France naaɓe wonɓe toon ɓe o haalani o waɗi déclaré en jii e woteji ɓennuɗi affaire député yimɓe jaɓani wadde en jii e woteji affaire maire uji yimɓe ɓe noɓe mbaɗi ti 1960 fewde hannde minen komin jii hen hay lamɗo goto meeɗa perdude assemblée nationale kadi député ji ɗi ko diaspora ko position jeeyi ɗum ko perdement joginoɗo temedere fawde député sa rutima ha capanɗe jeetati e ɗum ɗo aɗa wadde ɗum ɗo neɗɗo andi a perdi affaire maire uji ɓurnoɗe mawnude ɗo opposé aji kefti kamɓe parti APR ko Macky Sall tan won toon leader ɓe ngala parti dari tiɗɗo par ce que Macky Sall won toon leader so ala toon wonɓe toon ɓe ɓuuri ɓen hewde ko ɗaɓɓoɓe jawdi no pamirta ɗaɓɓoɓe jawdi ɓuuri hen hewde kadi o yii o haalniɓe o wiɓe e nder salo o wiɓe onon maire uji garɗo e yimɓe woɗɓe leader uji arɓe ɗo ko jiɗɗon kam ko pop min ko Sénégal naaɓe joƴƴinimi wona onon goni Sénégal so moɗi haalda wona e mon tan dokkanmi kaldanmi koye Sénégal naaɓe lamminno kam te ko haali ko haala Allah o haali min ko Sénégal naaɓe lamminno kam parti goto wawa lamminde yimɓe Sénégal naaɓe ɓe so Allah jaaɓi so tawi en juuli mami haalanɓe hol décision mo mbaɗanmi so tawi miɗi watta mandat walla watta mandat mami haalaɓe ɗum woni ko haali hanki jamma ko Oumar yimɓe hewɓe beltima e ko wi o waɗata candidat o ko kono yimɓe hewɓe wonani ɗumen manan bettere wonande ɓe ganduɗa garino ni ha salle de banque ene mbiya leydi ndi ko en goto wawi ɗum jogade ala bawɗo lomtadema ɗo ko mbaɗɗa ɗo henna ko soko tawi ene waɗi perte hol perdu ɗum perdi tan ko yaadiɓe makko ɓe ganduɗa jaɓani fewnude ene neemi hen ala ko waɗanan ɗumen teddugal ko wayno DG ji ko wayno directeur uji ko wayno ministére uji ko wayno ganduɗa hoorema conseiller ji ɓeɗo o hokki ɗumen kala teddugal o wi on ɓattaki population tinoɗe jawdi ne joguiɗon ndi ɓattoɗon population ɗo ko aduna mbaɗon social mais won hen keɗaki haala makko joni hande perdaji ɗi wona Macky Sall ɓurata perdude ko yimɓe wuuranoɓe hen par ce que enen en guurani politique e ko mbatten e politique o foof en guurani hen eɗen ballamo noon kono en guura en ngala hen salaire en ngala hen social en ngala hen haydara en meeɗa tottede haydara meeɗa tottede hen ni juuɗe meɗen foti hen Allah ɓuuri andude kadi ko heddi ko noon yettima ɗo yettiɗo kamɓe wonnoɓe hen ɓe mbaɗa yiyata yumɓe Allah ko ɗo hanni kadi kanko président Macky Sall o wona perdowo hen o wona baɗowo hen regretté par ce que hande inde makko yettima e nder aduna teddugal fof o dañi vraiment kadi o waɗi ko meeɗa waɗede leydi ndi wiide mboɗo waɗa organisé élection vraiment meeɗa waɗede e teddugal fof o dañi en jii ñande ɓwayno wi Vladimir Poutine o yeehi leyɗel tubakoɓe omo respecta o yeehi Makka toon o juuli o arti o ɗoftima konngol makko par ce que Allah yiɗi neɗɗo konngol kono yimɓe winoɓe woto haala konngol makko woto ɗofta konngol makko ɓen jiiɗamo ɓen goni darinoɓe ene mbiyamo yo wat troisiéme mandat ene wawno addude fitina e ndiɗo leydi eyyi ko ɗon ni jimmi arde joni darinoɓe ene keedi caggal makko ene puusamo yo wat troisiéme deuxiéme quinquennat yo wat ewa ko leydi ndi namdi ɗum ala demande général caggal nde e aya o yani hanki wonde manan o waɗani troisiéme candidature ko ɓen kadi e koye munen ni wiyannoɓe yo watɓe dutti ene mbiya o waɗi o haali haala démocrate o waɗi o haali haala makka fayida o yiiɗi ko leydi ndi mais holno jangguirɗa ɗum nane tan haɓe mbiyamo yo wat o wi o waɗani joni ɓe mbimana o waɗi ko foti wadde ɗum ko haala tan neɗɗo ganɗo e hoore muɗum kamɓe haaloɓe ɗo koɓe anduɓe koye men mantugol mo o waɗi ko moƴo waɗa ala kamɓe wona ɗum ɓe jinno kamɓe sinno ko sago maɓɓe jinno ko waɗa troisiéme mandat ala koɓe mbawi wiide noon won hen wiɓe ko jamfiɗe ɗumen won haalɓe ɗum taw ko mawɓe mbi ko jamfiɗe ɗum mais o jamfakiɓe o waɗi ko sarɗi leydi ndi yami ko foti wadde ko kanko haalno kanko ko lamɗo o wi o windi o gasani o woppi constitution o haali ɗum e galleji haalifaɓe dine o haali ɗum partout o yo watta o ñamtani konngol makko so tawi ɓe puusinomo yo ñamde konngol makko so fitina waɗi e leydi he kamɓe puusɓema ɓe o yiyata hen hay goto nde premier événement waɗi ɗo hen e leydi ndi kamɓe leader en takkiɓe makko tengti e bandiraɓe men leader men fuutankoɓe kamɓe fof ɓe dokka ɓe payi Fouta nde yii ha gasi koye coronavirus wonno
ɓe ndendini ko kalis kewɗo ɓe payi Fouta ɓe mbi aɓe kolla président de la république aɓe jogui yimɓe to ɓe ngala yimɓe événement ɓennuɗo ɗo ɓe goppinimo koye hoore makko o yeewa e ngolɗo lawol kanko omo jogui neɗɗagal omo jogui haqqilantagal Oumar o wawata woppudeɓe aɓe gara aɓe kalnamo ko wona gonga ɓe kalnamo ko wona gonga ɓe nannamo hen ko joom ɓesgu ko joom famille ko jiɗaɗo omo jogui teddugal makko o bonnata teddugal makko leydi wona galle Oumar leydi ko leydi koko renda enen tan en jeeya leñol men enen halpitoreɓe enen tan en mbawa lamminde hay goto leydi ko Sénégal fof lamminte neɗɗo woto hay goto yaaru affaire pulago ɗum wodani pulago woto ɓe pood affaire ethnique e leydi ndi ethnique ala ɗo affaire leñol leñago ala e leydi he leydi ndi yimɓe fof jiiɗimo e baba président Macky Sall hannde resi ko séréer min o kaldema joom sudam wona Sénégal naji eyi wona hay Sénégal naji caggal leydi ummi bon kamɓe lamɓe feccere mabɓe ndesi leƴƴi goɗɗi ɗum noon kala haal pular kala woto wi wonde ɓe jiiɗa en enen hay goto añanen enen peut-être que enen gañodire koye men kono leñol leñago ala ɗo hanki sa ƴeewi ko wayanno ko ɓuuri en hewde ko jolfuɓe e serraɓe wayannoɓe ene mbiya ene jiiɗi Macky Sall ɓe min mi yani hen haala pular goyɗo jiimi ko leƴƴi goƴƴi no goya ene jii ha galle makko Mermoz ɓene tawima ha palais présidentiel ko ɗum noon gandirta Sénégal ko hoore wotere ko heddi ko o waɗi ko wiino kanko président Macky Sall o waɗi ko adodirno e Sénégal naaɓe heddi ko yimɓe ɓe tottuno poste uji pewnani ko golli ko liggey a gollata tan goɗɗo so ari golla neɗɗo wawi wiide ko Macky Sall tan wawi gollude e Sénégal ɗum kadi wodani wona Macky Sall tan wawi fodde wonde 1.4 million neɗɗo wiye so tawi neɗɗo goto ardaki tan so firti leydi ndi boni donc enen so tawi ko noon jarani keɗen gona peuple keɗen gona leydi so tawi ko neɗɗo goto tan so tawi o natti wonde ɗo tan feere boni te neɗɗo o ko dafeteɗo ko gongo o ko ɗantoɗo ko maayo wona ɗum ni kanko yimɓeɓe o yalti no yaltire yimɓe ni ene jogui goɗɗo nani e nder yimɓeɓe ene wawi gollude te feeñe haala makko saabu e discours makko o wi ko leydi ndi kanko ɓuuri kanko Macky Sall ɓuuri présidence makko en plus leydi ndi ene waɗi woɓɓe wawɓe wadde ɗumen dirigé ha nawa leydi ndi yettoɗo foɗɗo yettade ha ɓenna ɗo wonnoɗo nanɗo e leydi par ce que ɗum ko fartangue Sénégal ene ardi enen foof Sénégal noon kanko andudemo Sénégal ne ardi enen foof waɗanimo teddugal foof o jaɓata Sénégal ene bona e juuɗe makko ɗum ko sali ko kamɓe wiyannoɓe yo wat 3e mandat ɓe so tawi hanki déclaration yanino ko mbaɗo 3e mandat a jotta ko ɗo hannde an tawon hannde ɓuri ngo ne waɗi jah eyyi a jotta ko ɗo te ma won goɗɗum ko kewi e leydi he en ganda ɗo ñifata en ganda ɗo haɗata te ɗum ɗon neɗɗo foof mo andano ɗum koye ɗoygol o wonno kanko Macky kanko ɓuuri en andude ko yahata ɓuri dañde information ngaji vraiment jooɗiɓe galleji men ene jooɓe salaire aji en dokka auto ji ne dokka privilège ɓiɓɓe men ne jangga caggal leydi so ñawa chauffeur yo caggal leydi ɓen ene mbawi kañumen wonnoon wona heɓoɓe salaire aji chaque mois taw liggaki ɓe woɓɓe nan jooɓe ko wiyete chargé de mission tawa liggaki soit 10 ans aɗa jooɓe tawa liggaki temedde yimɓe walla ujunnaji yimɓe ne jooɓe tawa liggaki ɗum foof ko hunde ganduɗa fewani ɓen ne mbawi wayde ne mbawi wonde panel aji WhatsApp ne duka walla gona e nder bureau ji men ne mbiya ɗum ɗo fota wonde sababu ko dañatno ko kono neɗɗo woto faw wona ɗum ɗon wona ɗum ɗon tan neɗɗo ko Allah jogui ɗum ana meeɗi dañde salaire non e mabɓe min mi meeɗi dañde salaire ko président laami ko duuɓi 1 minen min ngala salaire min hay social meeɗa dañ min mi meeɗa rokkede billet makko en leydi Sénégal mi meeɗa rokkede oto ko laamu jogui mi meeɗa ala ko état Sénégal wiiɗa waɗandemi haydara zéro te comme ceerno ɗum ɗo te so darde yoni min daro min balla état o